Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Aya Pindi TV bisimilla monero bindu jayndele moɗon weltare min dañata e huccidde wonen kala saaha noon kadi min dañiri weltare huccidde mon oɗo subaka alarba hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama inde ko noon manama e jettode serenɓe men jejjitaka e lawol gotol calminama juura berta juuɗe ñagade waw yuppo e Sénégal e aduna fof hawɗo goro sawo hulluɗen caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal Mauritanie Mali Guinée e aduna fof ha oɗo goro sawo hullude en caggal no hannirta ni ko ɗum ñaguete e kala saaha ɗum ɗon noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe en garta sono addande on ko ɓuuri tengtude e oɗo subaka e jayde ɗiɗi ene jeeya hen noon gardiɗo leydi ndi yiyete darde makko kanko hakkude makko e o mo ganduɗa kanko woni Cyril Ramaphosa woni gardiɗo leydi Afrique du Sud no jii ɗum e nder jayde ɗiɗi kono kadi kuccodiral ministre de l'intérieur kañumne e tan wonɓe suudu sardeji leydi meɗen ɗum ɗon ne ma nane nder jayde ɗiɗi banggal luwasne artama hen ɗum fo nane nder jayde ɗiɗi mamin gari hen joni en batta sona udditirde jayde gendire Le Soleil jayde Le Soleil hande noon ari tan mon ji natal gardiɗo leydi Afrique du Sud woni Cyril Ramaphosa e tan gardiɗo leydi meɗen président Macky Sall natal muɗum ardi e jayde Le Soleil ɗum ɗon noon ko tan ciife ganda dañi hakkude moɓe e tifodiral dañgal fayida ɗum noon ma tolnoy ciifodire nayyi ɗi ganda leyɗele ɗiɗi ɗi sifodiri ɗum faade tan e banggal liggodiral mabɓe ɗum ɗon noon kanko gardiɗo leydi Afrique du Sud arti tan e konngudi gardiɗo leydi ndi suuti faane leydi makko e wiide tan Afrique du Sud fotani ni mataw miijede ina udde saabu rafi tan coronavirus saabu koko sere aduna o foof ɗum ɗon noon wadde isolé walla tan joñde leydi Afrique du Sud ɗum ɗon wona miijo ɗum ɗon nane nder jayde gendire Le Soleil caggal ɗum garane jayde quotidien Le Quotidien mon ji jayde quotidien e oɗo subaka yete kañum gardiɗo Union africain woni gardiɗo leydi meɗen président Macky Sall nana rendina kake muɗum gam tan faade e kuccodiral ɓe foti dañde ngal ɗum ɗon noon e wiide jayde quotidien ko wiide tan dossier ji Buldi Diaw nani fawe tabal gardiɗo leydi o oɗo saaha ɗum ɗon ne mataw tan ina sikkama je yewtere banggal jihadisme e nder Afrique kono kadi ko ganduɗa yete ina faye banggal élection locale ɗo e leydi meɗen jayde nde arti hen wiide tan ko tolne milliard uji 22 ina foti tan faade élection locale paaɗo hitande ujunnaje 222 ɗi paaɗen ko ganduɗa natti ɓoyde haydara ɓe mbi kadi ko ñamata koppareje leydi meɗen ina jeeya hen accident ji kewɗi dañde nder leydi meɗen ko tolni temedere capanɗe jeegom e tati milliard uji ina naata hen e hitande foof ɗum ne nde jayde quotidien Le Quotidien caggal ɗum ko jayde lasko enquête gareten mon ji hen natal gardiɗo leydi o ina wayno miijotoɗo ni ɗum ɗon noon ko tan artude e yidde andude hooli poɗɗo wonde premier ministre o mon ji hen nate hewɓe noon nani hen yete mataw tan e wiide e Moussa Diaw kañum e yiyande muɗum kanko professeur oɗo o wi tan ko ɗo joni waɗi ko wayno natal ni gam tan yi andede poɗɗo wonde premier ministre o holi darde foti jogade nde ɗon darde noon o wi tan ma won mo ganduɗa ina foti ɓaɗade gardiɗo leydi ndi kono kadi wona jaɓowo kala ko haala tawa ko biyowo eyyi ko jaɓowo e saaha foof ɗum aɓe paɗi ɗum hen mo jaɓani hanki ko tan omo ganduɗa kanko ni Antoine Félix Diome gonɗo ministre de l'intérieur ɗo e nder leydi meɗen kanko jagorɗe nde noon hanki tan banggal koppareje paade makko ina woteteno ɗum noon toon to bage suudu sardiji leydi meɗen to Wulino Diaw hakkude makko e sarɗiyankoɓe ɗum ɗon noon mataw tan kanko ne o woppitani ɓe caggal hay lawol gotol ɓe mbi gardiɗo leydi meɗen woni président Macky Sall e Ramaphosa mo tan Afrique du Sud ɓe tottodiri juuɗe kono kadi ɓe ciifodiri e banggal liggeyaji ko way noon ciifodiri e badde fayida nane jayde enquête caggal jayde enquête koye jayde las gareten jayde las noon oɗo subaka mon ji hen natal Antoine Félix Diome mo ganduɗa kanko woni jagorde joguiɗo banggal mini ministre de l'intérieur ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum
ɗum ɗo noon konngudi ganda suutama fawayi dow makko ene jeeya hen noon mbaɗano Déthié Fall kañum tan dari ko wi banggal liggey makko e wasde darade e tan darde ganduɗa wona darde fewde saabi kanko oɗo Antoine Félix Diome ha tan kala ko woni violence woni nangodirale nder leydi meɗen ko kanko saabi ha ko wayni ina daña e nder leydi ndi ɗum noon o jetti tan ko wambini ɗum Antoine Félix Diome kanko Déthié Fall kono Abdou Mbow heddaki hen caggal saabu kanko Abdou Mbow o wi tan ko ɗiɗo konngudi fotani ni ƴettede ina fawe e dow yette ministre de l'intérieur saabu way kono jettude tan ko ƴettoje pawa ɗum e dow neɗɗo te ɗum ɗon poddono ministre de la république fotani ƴettede ɗiɗo kongude fawde ɗum e dow mum ɗum ɗon noon ɓen jii hen kadi gardiɗo leydi ndi hakkude makko tan e Ramaphosa mo Afrique du Sud kañumne ha joni tan nani e nder jayde las caggal las garen e jayde les échos noon ha joni arti koye Antoine Félix Diome caggal hanki nde budget makko woteteno toon to assemblée nationale to ɗum ɗon noon mataw tan o darima kankone ngam tan ittude kala ko ganda ɓatama e dow makko wiide tan ko wonde lulniɓe saabi aɓe cuuta konngudi baɗi ni aɓe pawa ɗum e dow makko kono noon to banggal liggey makko kanko so lelima mawo ɗano e wiide kadi député ji ha joni kamɓe sarɗiyankoɓe ɓe mbi tan Air Sénégal ne foti ƴewtede saabu ƴettude Air Sénégal way tan kono tan jola e tan ko ganda kañum woni wagoji ganda ko wagoji nawoji kake walla bagasuji hay confort goto woni wonande moƴƴude ɓe jiyan ɗum hen ɗum ko konngudi Mame Diarra Fam ne woni sarɗiyanke ɗo e nder leydi meɗen kanko Mor Kane e wiide makko wi tan retard uji kewɗi ina jewtida e oɗon compagnie kono kadi yaade ha wona banggueji wiya ɗum ɗo paani avion paani walla ko way noon ɗum ɗon leydi meɗen Sénégal foti ɓennude ɗon yete ɗiɗon konngudi tawete koye nder jayde les échos caggal les échos ko jayde vox populi noon finiri hande e ko ganduɗa yite ma hewɓe mataw dañi hen weltare so puntani koye mumen woni caution ji lois uji e wiide makko kanko Aminata Assome Diatta mo ganduɗa kanko woni ministre du commerce ɗo e nder leydi meɗen ko wiide tan lois o kala ko faye namdade banggal caution fatani wirtade lebbi ɗiɗi ɗum ɗon noon ɗo e nder leydi meɗen ina anda namdete ko lebbi tati ha lebbi nayyi ɗum ɗon ne ɓe garti tan e banggal gardiɗo leydi meɗen ɓe mbi kanko gardiɗo leydi ndi o fi jungo makko e tabal saabi ɗum noon ko wiide leydi ndi violence heewi ɗo nangodiral e bonnude nde heewi ɗum ɗon noon eɓe poti ummade hen tamaɓe e gummo hen no hannirta ni ɗum ɗon ko konngudi gardiɗo leydi ndi ene tawe e nder jayde vox populi caggal vox populi garende jayde l'observateur kañum l'observateur noon mondi hen natal Malick Gakou kanko Malick Gakou noon mataw tan wiya ko parti makko saaha fo ina heeɗa caggal yimɓe o wi kanko wonirando dusde hay goto parti makko ko landa mo ganduɗa ko landa dariɗo daraniɗo ɗum ɗon noon kamɓe ɓe jaɓata hay lawol gotol aɓe keddo caggal kala mo korɗo huccodiri e moɓɓe maɓe kuccodiri mum no hannirta ni kono kadi ɓe garti omo ganduɗa ko professeur kañum noon mataw tan yani koye dow cukalel ha ɗum noon nde o huttite ñawoɓe o wi tan ko kanko ni gorago makko yarani noon sako mo wawa yande dow cukalel ngel ɗum ko konngudi makko kanko oɗo gorko jandoye cukalel ngel ɓe garti kadi e rafiji ganduɗa ene heewi yande won hen liggotoɓe ɓe mbi oɗo kañum de oɗo rafide yane muɗum woni tan banggal sciatique funto ɓe puntodiri e makko ha ɓe tottimo million ngaji nogas o yeehi o jooɗoyi o fayi tan mataw retraite mo ganduɗa ko retraite porsaɗo kanko e haala makko amaneh noon arti kadi e ngel ɗo cukalel basguel fittanu muɗum e toto stade Ngalandou Diouf mo ganduɗa kañum woni ɗo ɗo diwan mo Rufisque oɗo amaneh noon o wi tan ko ngel ɗo cukalel basguel fittanu mum tan koye juuɗe makko sanki ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa muusi wadde violence o ne foti ƴewtede ha ko wayni rutto caggal ko ruttaki caggal kay woni banggal mbuñaari oɗo biddogol kono mbiyeteɗo Jamal Kane kanko noon mataw tan dossier ji makko ɗo joni nani e tabal lawol saabu ɓe ƴewtidi tan komo ganduɗa ko laɓɓinowo kalis mo ganduɗa laaɓani ɗum ɗon noon wiide mabɓe tan ɓe mbi ndeɓe mbaɗi losko toon to ganduɗa ko diwan mo Suisse to toon to Zurich parquet mo Zurich ɓe mbi tan ko ɓe jii milliard uji kewɗi ɗi ganduɗa wonɗo natata koye inde makko woni kono kadi ina tolne milliard uji ɗiɗi ɗi ganduɗa ene faye investissement baɗaɗo toon to Benja ɗum noon
fay koye foncier mo Tobago yiyama hen inde makko e goɗɗi ganda o innitama hen kanko oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Jamal Kane mondi natal makko e jayde Libération caggal Libération ko jayde Stade uddidamal kañum jayde Stade noon ari tan koye ko ganda kañum woni Sankare mo ganda kanko ni Lamine Dieng ene wonno kiptinaɗo e banggal sport yo Allah yurmo yafomo ɗum noon kanko Lamine Dieng oɗo woni no yete gardiɗo équipe meɗen mo Sénégal kanko noon wasi fittano mo koɓe garti kadi e bonandeli ganda hollitama walla mbiyen on jiiɗum e Stade Ngalandou Diouf no way bonnede ni ɓe mbi ko oɗo saaha sanate stade o a heptinta ɗum kono kadi hakkude Juventus e Chelsea ɓe mbi tan ko goto fof ɗo joni nani jooɗi e 6 mum jaɓani jippade ɗum noon jambaragal moɓe hollitama e nder jayde Stade kodi kongodi uddata rubbindu jayndeli meɗen ko ɓurno tengtude en batta sono arde eɓɓore wonde woni bangal fait divers meɗen fait divers e oɗo subaka noon hande ari tan koye bangal ko kongudi Aminata Assome Diatta suuti fayi tan e bangal luwas nane jayde Vox Populi wiide tan luwas o ko libbi ɗiɗi namnete e ko wayno caution ɗo e nder leydi meɗen Sénégal noon aɗa andi so wiyama noon mataw haadi tan koye windede e kayitaji kono noon yettana ko ɗo foti yettade ɗo walla mbiyen ɗo saaha luwas boni walla muusi e nder leydi meɗen Sénégal saabu goo ko wiide neɗɗo namnete ko lebbi 4 ɓuuri hen mataw ni wiyede famdude oɗo saaha wonni ɓe ganduɗa ko ɓurtuɓe kañumen hane jetto lebbi 5 namnade ɗum e banggue luwas ɓe mbiya namnoto ko lebbi 3 caution lebbi 3 caution hande sa namnama ɗum e ko faye ko ganda ko luwas mo 200 000 ko ganda kañum ɓuuri famdude ɗo e leydi meɗen Dakar wonata ko 600 000 ɗi poɗɗa tottude sa namnama lebbi 4 800 000 wonata woni 90 ujunere ɗum ɗon woni ko ganda hande muusi galleji hen so wiyama noon hande e nder loi mo ganda ko banggal luwas fayi ko lebbi ɗiɗi woni ko namdete kanko Aminata Assome Diatta o yaltini kayit mo ganda kañum holliti ko way noon wiide kala mo ganda namnama ko ɓuuri lebbi ɗiɗi ya to poɗɗa yaade ɗo namdoɗa ɗum de bangal ngal ganduɗa tan ini hedditi seeɗa woni neɗɗo sa wi ɗum ko naggam lawol wi so tawi yiyete naggam o a namnama ɗum ya e lawol hollu ɗum walla kalna ɗum holi lawol rewata hande tolniɗen koto ganda agence uji nanɗo e ko way noon joguiɓe banggal luwas yo wiye ko numéro naggam yo tottire walla tottire numéro vert kala namnaɗo luwas ko ɓuuri lebbi ɗiɗi yaayi noddu numéro vert temps kono ɗum ɗon ala hen walla ya noddu numéro naggam ɗum ɗon ala hen walla wiide ya e agence sanggam ɗum ɗon foof ala hen ko wiide tan yo neɗɗo ya e lawol ɗum ɗon ha joni tan e wawi wiyede ko hedditi e ngal ɗon banggal saabu hande sa yi luwoɓe joguiɓe galleji mumen ɓene mbaɗa ko wela saabi ɗum ko haydara tawata ɗumen hen saabu so neɗɗo yeehi ha wi gallam mi luwata ɗum sénégalais eɗen goni sénégalais ji enen fof eɗen goni e nder leydi meɗen mbiyami luwata sénégalais luwatmi ko étranger e ko way noon won banggueji hande ɗo so neɗɗo naati toon a yiyat galle mo jiiɗa aɗa wawi ɗum yobde aɗa wawani ɗum joom galle daro wiya ñett wiya mi luwani sénégalais luwanmi ko étranger kañum luwanmi gallam woni ko ganda muusi koɗa ɗo ganduɗa yete ɓurananima goo aɗa wawani ɗum mbiyeɗa a wawa hodde ɗo jiiya ko ganda wona lawol te a anda holto paɗa hen namnede lebbi 4 caution hande ko ɗon tolna e nder leydi ndi ha namnede ni bulletin de salaire saabu hande haɗe wonɓe ganda haɗe nadde hande ma namde bulletin de salaire neɗɗo jooɗo ha ɓooya namdo mili min koye leydi ndi jeeyami effectivement ko hen jeeyeɗa kono noon wonko ganda ene foti rewede rewaka saabu so luwas ustama aduna foof welti hen yimɓe jaaha ha ɓooya neɗɗo hoɗa hitande duuɓi ɗiɗi joom galle wiya ɗum yaltu komi pendu taw gallam walla yaltu ko baɗam tottanmi walla yaltu ko ɓiyam tottanmi jalta a anda ɗo paɗani ɓesgu ma gona yiilade luwas goɗɗo jaafa ɗon hande dañoyɗa foof sa dañi koɗoya kañum ƴetta ɓeyda ɗo ganduɗa ko ɗon konnoɗa wonɓe ganduɗa ete hande ɗo konno joɓanno ko ujunnaje nogas nde usta nde jaaha hane joɓa ujunnaje 14 woni ko ganda ko foftere ngal ɗon banggal gummoɗa ɗon paya ɗo ganda ko ujunnaje 50 joɓoyta luwa ndiyam jeeyaka hen courant jeeyaka hen te ɗiɗon banggueji fof ina anda koko muusi haalaka taw
kadi e bangal gurdam dam oɗo saha koko muusi e nder leydi meɗen koko muusi e bange kala koko muusi e aduna o fof ɗum ɗon fof ndendina ɗum pawa e hoorema so lewru ma e joɓa pota yobde ko fayi e tan ujunnaje capantati fayi ujunnaje capannayyi ɓe joɓa ujunnaje capanɗe jeegom wiye ala luwowo ujunnaje capanɗe jeegom mataw ne wawani ɗum ala wona wawani ɗum kono ala ɗo fayi ala ɗo fayi ko ɗon tan wawi nadde ɓesgu muɗum saabu sa ɓesni a wawa hoɗɗe ɗo ganduɗa ko cuuɗi ɗiɗi goni hen so tawi ko an ɓesgu ma hokkuma ko cuuɗi tati walla cuuɗi nayyi ko way noon tan mbawɗa hoɗde ɓesgu ma wona ɗo ganduɗa en ko yaajede seeɗa kono noon beele joom galleji ɗi hande ma mbaw moftude ko dañani koye mumen galleji saabu banggal galleji ɗi ne ɗon ne koko muusi saabu Dakar kam hankadi a wawa dañde hen galle ɗo ganduɗa hayso terrain ni moins de 20 millions hewani ɗo tan e Dakar hewani koko ganduɗa muusi yimɓe nani dogna e banggue kala yiiloyade ɗo huuɗi a wawata moftude saabu loiseau muusi ma Allah faabo te yo Allah faabo en autorité ji en menne yo kettoyngal ɗon banggal mballita population o daña koɗoɗiji kono kadi luwaso yimɓe ɓe mballe usso koye ɗi konngudi goddeten ɗon ɓindu jayndeli meɗen oɗo subaka alarba hande tottude won adi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi ɗum noon banimon debbo Aissata Ndiaye wonno banggal caméra o heɗanno en toon ko Ibrahima Thiombane.